Mouvement national et international Macky Sall 2024 de soutien au président Amadou Ba ɗum ko fedde hesere pour jibinade nder leydi Sénégal e caggal leydi ko sukaɓe rewɓe worɓe ndari ngam nangurande hoorejo Macky Sall e on mo nangurani Amadou Ba nden fedde international et national ardi ɗum ko Ousmane Sy Dieynaba Guissé woni vice présidente nden ɗon fedde Alassane Gakou coordinateur nden fedde tawate ko toon to Belgique Mamadou Niang on ko médiateur du mouvement Mama Astel Gueye on ko responsable des femmes et on ɗon mouvement manam on debbo kañum ardi dendagal rewɓe tawateɓe on ɗon mouvement Daouda Dia on ko kolaɗo kuɓal woni secrétaire général on ɗon mouvement biteɗo national et international Abou Sy on ko coordinateur tawate ko toon to Italie Malle Ndade on ne kadi ko responsable nden fedde toon to Italie Dieynaba Dia on tawate ko toon to Côte d'Ivoire kam jogui konngol nden fedde national et international Maymouna Ka on tawate ko toon to France kam halfina moftugol ngalu nden ɗon fedde nde fedde mouvement national et international Macky Sall 2024 tawi ari ko nangorande président Amadou Ba e ɗin sumgoji tijjaɗi ɓen dariɓe dadi kolliti ene mbawi wadde golle muɗum e ɓamtare leydi Sénégal ha tengti e golle balle on Macky Sall ko ɗum saabi nden fedde jibina dari ɓe erima kala jiɗɗo ɓamtare yiɗi président de la république yiɗi Amadou Ba yo ar e keewal kono kadi e peewal ko ɓe renduɓe anni e fandari ndendi o mouvement national et international Macky Sall 2024 de soutien au président Amadou Ba.